weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to beelela gawli to ñaabina to mbotto to garlola to sori male to abdallah jeeri to wolum nere to wolum hatara to nere yelo to bagodina ko on takkusan juuɗa ha e nder galle ceerno amadou tijani kane ha to galle ceerno mamma sisé ba to fondu e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie teskama yimɓe ɗiɗo mbasi pittali men e toɓoji jippinodi ñande aljuma ɓennuɗo e nder yoga e jokkude leydi Mauritanie to leydi Sénégal to leydi Sénégal e oɗo saaha joni rewɓe nayo puɗɗima suppitade hollirde kay wonde ko gembaniɓe ko fate sumgoji hoolejo leydi jidde ardade leydi ndi e sumgoji baɗoji en 2024 to leydi Mali catala bitegal mois ɓe kolliri tigui wonde ɓe jowti oɗo saaha joni leydi Mali yownode kay gila kay kene yownode gila ñande jeenayyi lewru janvier 2022 e nder batuli mois noon ɓe kolliri wonde ɓe leydi Mali yewtama to leydi Niger armée mo leydi Niger e wondude armée leydi française waddanoɓe junggo e fandu ɓe kolliri tigui ɓe mbari seɓɓitiɓe hewɓe ɓe teeɓima kadi yimɓe ɗiɗata ko chef terroriste en no dowluɓe moranteɓe Allah to leydi Gabon Ali Bongo holliri tigui waɗi officiel wonde ko candidat e sumgoji paaɗi gam ƴamtude manda kesso kabaruji men joolam jaɓeri so waktu rokkima jaaha to dowlaji tedduɗe Amérique to leydi Inde to leydi Palestine to Ukraine ha to leydi Chine bisimilla mone ketti hotondirte joni piren pacciren aadi biladi salade aadi ɓiri furi fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawna ɓe wonɓe ustoraɓe gorago e yawɓe dahmitade kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande usuraɓe gorago biteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon nduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo wara siɗɗeji bahliɗi hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro witeego Agnam Siwollo woɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawate ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatama o haala ko wonema ha mbiya yoɗi jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA jiɗɗo waɗnede listihar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilineɓe muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal
mbaɗata 78 163 24 82 so tawi noon ko yimɓe jokkodire e makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilineɓe mum wonde base makko to nakcoɗe ne golla ha no hannirta ni ne tawi ɗon min ñi ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko laaɓɗiredo maraɗo woni gadduɗo golleɗe ɗe no hannirta ni ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal bandiraɓe mbadden dando faade makko musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala jam kawis kiiɗo hen lekki ari dow men woni gorelte hewɓe ceetima ene jara hen ne daña hen aafiya hay woni ñabbuji goɗɗi ɗi jangtonoka e gorelte yaɓe ceetima e muɗuma ko wayno dogam site kane yoga e ñabbuji goɗɗi yimɓe yanoɓe taw saboto ɗum ko ñabbuji goɗɗi ɗi keptinaka gandaka tawa gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en to korjinnooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ha mbiya alhamdulillah an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗor ɓandu wulor wandu sukara neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma jokkodire gorelte joni joni keptina hoore maɗa an neɗɗo lelotoɗo ha jamma jenga ɓanduma jaaɗa donka heftinde hoore maɗa gam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorelte sa yeehi to site internet mo gorelte a waɗi www.gorelte.com ma jengan hoore maɗa kala ko haala e gorelte so tawi ko tongode gorelte gonɗa ko leydi Sénégal jokkodirta koye Mamadou Ngaydo 77 128 23 46 so tawi gonɗa ko Dakar Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi gonɗa ko Wourossogui Habisek mbatta ko 77 199 00 86 so tawi gonɗa ko Touba Moussa Diagna 76 678 72 08 so tawi gonɗa ko leydi France Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe kawis gorelte e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine sappo lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati habaruji moon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbirɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen toɓoji jippinoɗi e nder yoga e région ngaji e nder leydi Mauritanie ha e nder nakcot kala hollirama tigui yoɓima pittali yimɓe ɗiɗo ɓen ɗiɗo wasɓe hen pittali mumen hen goto ko debbo mawɗo keddiɗo noon ko cukalel dewela so tawi ko debbo basɗo hen fittadu mum o noon koye région biteɗo Asaba ko toon o halki ko caali yani e makko so tawi ko cukalel dewel ngel noon ngel ko jooli ngel e nder région de Brakna debbo o noon mbiɗen ko caali yani muɗum to wuuro witego Karbala ene
tawe e nder muqata mo barke wola so tawi noon ko cukalel maygel ngel hollama tigi ngel yooli koye maayo e nder brakna e nder muqatade babaɓe communauté nationale halfinaɓe comité national halfinaɓe ko fate rewidade yogirade yo layru e jayaji tuɓoji ɓe kolliri tigui ɓe kolliri wonde ƴiwonde wannode ñande aljuma nde ɗe bonni kake kewɗe no fewi yoga e nokkuji ha yoga e nokkuji nde wonno kayin ƴiwonde do addi koye hendu hewdu dole no fewi e nder wuuro Karbala to suka to yummiraɗo debbo wa siftani mum teskama toon fodde sappo e goho mbara woni caali ko ɗum woni tigui ko derguiti toon e leydi yimɓe hewɓe kadi kolliri wonde kake kewɗe kadi tilfima hen ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen lonas ko catala halfinaɓe ko fati kay assainissement e ko fati rewidade yo haɓade yo layruji e nder yoga e nokkuji nder leydi Mauritanie ɓe kolliri kay ɓe jogui noon ko moto pompoji wondude e citernaji ɓe kolliri ɓe ciɓima dendagal beeli e deɓele ndiyam kala tawateɗi e nder Nouakchott ɓe puɗɗi golle mabɓe noon e nder Nouakchott ɓe kolliri e nder Nouakchott e nder yoga e nokkuji kay to waɗi no to ndiyam tudduno ha tengti noon taw koye beddaji mawɗi ɗum ɓe puɗɗi ko gila 5 heures subaka caggal kayde ƴiwonde silti nde ko ɗon tan ɓe puɗɗi golle mabɓe onas noon mbiɗen ko office national d' assainissement directeur catal ngal ene wiye Ahmed Zeydani woni Mohamed Mahmoud o holliri noon dendagal deɓele e denda ndiyam e joyi dendagal deɓele e beeli ndiyam tawetenoɗi tigui e nder yoga e beddaji mawɗi e nder Nouakchott kala e oɗo saaha joni ne wayno ɓe ciɓima ɗum ha laaɓi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ko leydi Mauritanie keddoɗen ha joni jeen ha to falde tekan cukalel ngel duuɓi sappo e jeetati ngel duuɓi jeetati cukalel ngel duuɓi jeetati gonno ngel kay e ɓuftade e nder maayo ko Allah faabi ngel saabu kay ko ngaabu yinno modde ngel ko Allah faabi ngol Allah noon e gulali yimɓe tawnoɓe ɗum tigui gulli ha ngaabu ga wawi lawade wawi tigui yatirde caggal taw noon ɗeɓino ganjemo hollirama noon e hollirama noon ngaabu ngu heeɓi tigui ganjemo seeɗa kono tan Allah dandimo hen kanko cukalel ngel Allah tigui wawi dandudemo hen ɗum waɗi noon koye nder wuuro witego kek noon en tawe tigui e nder département kek ene tawe e nder département mo tekana ngel gañima hen noon ngel nawama to clinique to wuuro witego Gani ene tawe sara tekan caggal ɗum noon ko ɓen ɓennini ngel e hôpital régional mo Rosso yimɓe wuuro ngo noon e diwan o kala ɓe kolliri gabine kewi no fewi woni des hippopotam ene kewi no fewi oɗo saaha joni e nder falde nde ɓe mbaɗi erago noon faade laamu leydi Mauritanie nde wawata tigui darade dole mum no ponno kay haɓade kay ɗiɗo gabuji ɗiɗo gabi ko adi kay ko gila ko ɓuuri sefre ene yana e woyndu ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jen ha to legal sebha noon ene tako commune tawateɗo e nder Nouakchott tawetego e nder Nouakchott o rewi tigui koye ballal noon ari toon taw ko ballal guura ngal ballal noon rewna tigui koye juuɗe maire leegal ngal taw ko maire kesso hono Ba Ismaila ɓe pecciri toon guura noon taw ko tebbuji tew kewɗo woni ko fecca toon taw kadi ko faadi kay koye miskineɓe tawateɓe e commune o guura ka noon yettima ha to elmina ballal ngal guura gatte o yettima ha to elmina ha to dara nayima kala Ba Ismaila maire noon holliri ngal ɗo ballal ngal ummori tigui koye secrétaire général du gouvernement hono Moukhtar Wul Diagne ko kañum tigui soodi gueloɗi walliti kay yoga e leyɗe taw ko miskineɓe tawateɓe e nder yoga e commune aji ma en ketto konngudi makko noon kanko monsieur le maire de legal sabha hono Ba Ismaila tawi ƴetti konngudi makko ko jaydiyankoɓe witende Senaliou TV kañum tigui ƴetti konngudi makko kanko Ba Ismaila noon kañum woni maire kesso mo sebha ene chaine men Senaliou TV anden jandinoma e nder legal 5e ƴewde no 5e yaari won information namno ɗen par rapport e tewna fecce par le maire de la commune de Sabha le maire Nouvel Mahili donc en gari ga en yettima ga ƴewde vraiment est ce que ne woodi eno nanirɗen ɗi ko noon tawirɗen inchallah ana fecce ene distribué
Donc, c'est destiné aux personnes nécessitées dans la commune de Sebkha. Maintenant, l'organisation par chef de quartier, c'est-à-dire chaque chef de quartier note déjà identifie les personnes nécessiteuses légalement monsieur le maire avec ses collaborateurs salam alaikum chairman Senaliou TV monsieur Ba Ismaïl woni maire mo commune de Sebkha par rapport ko nannoɗen ko faati tew feccitengu donc haalande men no ɗum ardi hol andi mo jogui en bisimilla monsieur le maire. Assalamu alaikum bandiraɓe ɗum salmini ɗum inde mum yettode muɗum on heccen Wuljayi ministre Wuljayi noddi kam o wi omo rokka geloji kewi ɗum noon o fileti feccin ɗum e hakkude Sebkha Elmina en wonde darna en ndeɗo leydi goɗɗo legal fof o rokki ɗum miskineɓe muɗum geloji nayyi miskineɓe mbiya wona yimɓe Sebkha wiya ko miskineɓe Allah yimɓe Sebkha donc geloji kessam waɗama tali min noddi hanki mawɓe quartier ji gari min jettini ɗumen message o donc hande irsama waɗama tale waɗama e mbusuji nawama miskino Allah jeeyi miskineɓe Allah Sebkha jeeyi mo wona miskino Allah jeeya so ñaami ñaamiɓe jeeya ɗum woni haala ga kalanɗomo goɗɗo fof haali on fenani. Ok, merci a jarama monsieur le maire on nani no monsieur le maire haaldi o wi ko geloji gaddanoɗi ko Wuljayi rokki miskineɓe Allah wonɓe au niveau de Sebkha donc en keɗima eɗen kucciɗo e on. seno mbima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal en ñaguima yafuya noon saabu kay audio o wona labtuɗo no fewi mo waɗi dille seeɗa to banggue nanguirgol ngol habaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗena landa Pastef ko landa Lunda ka Ousmane Sonko ardi ɓe kolliri noon hay mbiri goto ɓe ngala goɗɗo gaga kay Ousmane Sonko e sumgoji kay taw ko sumgoji tijjaɗi ñande 25 lewru février 2024 so wona Ousmane Sonko goɗɗo kay wodani ɓe kolliri noon kamɓe ardiɓe landa ka wona ñande kay alkamisa sappo joyi lewru juillet ndu gonɗen ñande sappo joyi lewru juillet ndu gonɗen ndu sanga 15 heures woni 3 heures e nder Dakar koɓe waɗoɓe mbiri mabɓe Ousmane Sonko ko watte investi wonde kay ko kañum woni candidat mabɓe Ousmane Sonko maire mo Ziguinchor noon gila kay lewru juin o taƴana gila lewru juin o ñamama o taƴanama duuɓi ɗiɗi e kaso taw ko kaso ferme ko fati kay e alhaali suite boten haala kay hakkunde makko e Adji Sarr gila nogas e jeetati lewru men noon e saaha kay o yinno wadde caravane ummade Ziguinchor ha Dakar o teɓanoma gila nden omo tawe e nder galle makko ko toon Dumba e oɗo saaha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni debbo goɗɗo suppitima holliri kay wonde kañum e hoore mum ko candidata wonde kay ko kettuɗo gembe mum gembanade sumgoji tijjaɗi en 2024 yidde wonde kay ardade hoorejo wonde hoorejo leydi ndi woni ardade leydi ndi on woni noon biyeteɗo Anta Babacar Ngoma ko femme d'affaires noon woni debbo joom ngaalu ko ɓi Babacar Ngoma mo Sedima ko kanko laati noon debbo tataɓo hollirde kay wonde ko gembaniɗo ɗiɗon subangoji caggal kayem Aminata Touré men ɗo wonde hoore jago leydi ndi e wondude e Aïda Mbodja kañumne ko debbo tawa kadi ko dillowo e dawrugol ko lundiyanke wondude e goɗɗo ene wiyete wondude e debbo goɗɗo biyeteɗo tigui wardi men ɗo wonde maire cukko maire kañum e hoore mum meeɗino wonde cukko maire kamɓe ɗeɗo ta kollori wonde koɓe hettuɓe gembeji mabɓe gam yidde wonde kayem ardade leydi ndi wonde hoore leydi mo Sénégal e sumgoji tijjaɗi en 2024 ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Tivaouane Peulh ñande alkamisa ɓennuɗo to Tivaouane Peulh ko tana musɗo waɗi toon ko goski cukalel ngel duuɓi sappo tawa ine maayi ene waɗa e nder mal arriére oto goto mo hinde siyata mo matricule mum ko DK 1804 el
e ndera parking goto to cité apix goski noon tawa tigi ko fuɗɗima gamotinde jeyɗo oto o noon ene wiye monsieur Fala o holliri tigi wonde ko ñande so weeti ko julde nde ko nden tigi o garno oto o ɗon to parking ɗon nde wonno oto ko baɗɗo paana ñande alkamisa nde ɗon o waɗi ƴewde oto makko udditi oto o holliri tigi ko nden hendu musnu farkimo no fewi ɓe gone ƴewde kay holko ɗum woni ɓe udditi mal arriére ko nden tigi ɓe tawi toon goski ki taw fuɗɗima gamotinde ngel ɗon cukalel noon gebas ngel fittani mum ngel wiyeteno ko Cheikh Fatima Mbaya ngel yara duuɓi sappo mbiɗen ngel hollirama noon ngel wonata kewɗo hakkille no fewi jinnaɓe maggel noon koliri tigui wonde ko guila ñande ɗiɗi lewru juillet ndu gonɗen nu ko guila nden kay ngel yaltuno galle mabɓe autopsie noon puɗɗiɗo waɗede goski maggel hay gañande wotere kadi hay maali piggal gote woni torlede tawaka tigui e goski hen ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni caggal nde goto e sokonoɓe e ndera maison d'arrêt woni kaso mo Mboura biyetenoɗo Ousmane Dia yaltino aduna e ndera oɗon kaso e kan haalane haale deƴƴani joni kadi ko haare musne waɗi e ndera haare musne waɗi e ndera oɗon kaso nderna haare noon taw ko hakkude fedde bandiji sokaɓe toon kañumen tigui kaaɓi toon haare musde e ɓen sokaɓe toon taw ko garde corps uji Ousmane Sonko nanganoɓe ne coka guila no gase jeegom lewru mai e saaha kay gonno e caravane mumen ummorade Ziguinchor faade Dakar kadi ko bolle puyɗe rendiniɓe saabu kay rendiniɓe ko bone kuddu woni cuillére kuddu café ko bone kuddu café rendiniɓe hewɓe bone kuddu café kañum tigui rendiniɓe hollirama noon haare nde noon ko ñande aset nde waɗi sanga 9h25 minutes e saaha kay e ngan sanga noon kamɓe sokaɓe kala ɓe kewi yaltinede e nder cour kaso o ɓe mbawa tigui ƴettude kaccitaji mabɓe ha no hannit ni koye ngan sanga noon biteɗo Abdoulaye Ndiaye koye goto e sokaɓe taw ko garde corps uji Ousmane Sonko fayi chambre 6 to sokono to ƴewde kuddu makko woni cuillére makko nde oɗo taw ko yiide toon kuddu o yalti o soyni kudde o noon ene woni e juuɗe goto e prisonnier ji ene wiye PJ Diop noon o holliri tigui wonde pour kan ƴetta kuddu makko yo addu on holliri o jeeya ko ɓe duki seeɗa ko ɗon goɓɓe naati hakkude mabɓe wonti jingui tere yimɓe Ousmane Sonko garde corps Ousmane Sonko jingani neɗɗo men biteɗo Abdoulaye Ndiaye heddiɓe ɓene jingani biteɗo PJ Diop har nde muusi no fewi kay ko madadiɓe mbawi tigui hedde hakkude mabɓe gam noon no jaam artiri hakkude mabɓe beele kay jamne arta hakkude mabɓe ko ɗon gardiɗo kaso o wawi tigui egginde ɓeɗon tawetenoɓe kay yimɓe Ousmane Sonko ɓe eggina e chambre 6 toɓe gonnoto ɓe mbata tigui to wiyete chambre 16 toon noon ene tawe to cité Malaw ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Médina Gounass jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Sambalo assalamu aleykum rahmatullah. ay mujibu batu o tan ko fedde men sosanode ɗo e Madina Gounass saw fedde nde ko machinerie fedde ballal remoɓe fedde nde joɗino hande ngam koɓe mbino aɓe ciinan remoɓe ɓe ko to banggue ballal ngal ɓe puɗɗi addude ewa yehino ha renda piya ewa kayitaji ɗi mbaɗa Allah newni kadi wonko ɓe mbino maɓe tottu en ɓe ballir remoɓe to banggue ngaalu kono wona million ngaji sappo on ngaalu noon so ari wona haalis ko matériel o noon ko onon cuɓoto ko jiɗɗon ko ɓe dokka on matériel o jonde joɗanoma suuɓa yo bandiraɓe keeb machine ngaji ɗi lappoji guerte machine lappo makkari taw ene lappora mbayeri e maaja e machine ngaji sappo hussin e machine ngaji sappo cunwaruji tokosi ɗi husinaji tokosi nder oɗo saaha noon ko husinaji ɗi e cunwaruji ɗi puɗɗi arde gueɗel hen foof ko sappo ari ɗum wonno moƴu batu hande o. acconna haqqede ojo timmani Ama Sambalo en perdimo ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen to leydi Sénégal jeeyan ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sey men Amadou Issa Kebe assalamu aleykum rahmatullah. Assalamu rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV
kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi Ablaye Sow ko kanko ardi holɗum pooruji de Sénégal o yaɓɓi koyɗe makko ari ɗo e port Ziguinchor o yi ndeɗo bonande no fa husini no feewi gila e mangoje ha e oras ha e maniri ɗum ɗo foof ina boni ina wedda o ewnima laamu ngu noon yo waw woppude laana ka wawa arde so ronki ɗum produit ji keddiɗi ɗi kadi bonat ɗum noon so tawi boni ina wayno yakare mabɓe nde bonat so tawi en garti ɗo e mairie Ziguinchor ina wayno kamɓe de ɓe jaabima population o ɓe kolliti ɓe mbi yo population o andu kamɓe ɓe calaki tanade ɓe ɗiɗo gaabi ala ina wayno maire mabɓe noon woni koye juuɗe yimɓe fof ceedima maire mabɓe nana jagga wawa yaade addude finasuji ɗum noon kamɓe ɓe ngala kalisaji ɓe ewnima kala nokku e kala koñ yo mbaw feere ndendina mbawa astade nokku mumen so tawi en garti ɗo e marché Ziguinchor eɗen gandi de hande yiide ɗo ino soble ina wayno wiide ne ñittone ɓaata e asaman holɗum soble yota ko sa yi kadi ina seeri kilo hande darima e temedde ɗiɗi saka soble ɓe namdama holko ɓe codata hande ɓe mbi ko ujunnaje 3 e temedde 4 walla ujunnaje 3 e temedde 5 ɗum waɗi kamɓe ɓe mbawa yeyde ko seeri eɗen gandi ɗum ɗo de guila julde nde yalti ina wayno caɗele Mercedes o ne ngabbi no feewi ko fewte batte ñamde diwlin noon ina yaara hande ujunnaje 3 e temedde 4 taw ko litre uji nogas ɗi eɗen gandi ɗum ɗo de hande eɗum ngabbi ino feewi ɗum noon wona goto foof wawi dañande ɗum hande hoore muɗum so tawi en garti ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi ɗum ɗo holɗum pottisagal ngal goto fof ɗo joni nana hiiɗi holɗum wiide ko ɓeɗo jahata ɓeɗo gonata candidat ji ko ɓeɗo gonata candidat ji kono noon hay hen goto suwa taw laaɓede Weltar TV musidɗo Ahmad Sakaɓe gorko mboto kabaruji ɗo fuɗa radio jigui to jokkondude e Ghalii Abuu Bah yallah koye walde jaam allahumma amina seydi keɓe golle ma jooɗi peewi so tawi en ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen leydi Mali noon koko yowno e catal biyetegal limowa guila kay ñande jeenayyi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi fedde mois noon e gardugol hoorejo fedde nde hono biyeteɗo Mohamed Bazoum kañum woni hoorejo leydi Niger ɓe jooɗinoma noon somme mabɓe taw ko session ordinaire to Bissau lamorgo leydi Guinée Bissau ñande 6 lewru juillet ndu gonɗen ndu e nder jonde he noon toɓɓe kewɗe ciifama toon e nder ɗen toɓɓe ɗon ko ɓuuri jofade leydi Mali wonde kay ko leydi Mali e oɗo saaha joni ɓe jowti leydi ndi yo ar tawta ngalɗo catala bitegal limowa dendagal ambargoji e dendagal ko limowa hannoɓe kala e oɗo saaha joni ne wayno arte mabɓe eɓe mbawi tigui wawde tawtorede batuji mum hano hannirta ni koto leydi Mali ha joni keddoɗen ene teska noon kewgol kuppiraji courant wondude kadi e kuppiraji ndiyam e kala saaha guila to banggue délestage e ngakkugol ndiyam e nder falde mofti ɓe moftinaɓe noon ɓe kolliri kay guila oɗo biennale de la culture et artistique biennale culturel artistique kay guila kay o fuɗɗi walla guila haala kay mo yuɓɓine to mofti ene wayno kay ɗum ardiɓe ko jaam saabu guila nden kay kuppiraji kam ene wayno ɓe certi hen hayso ɓe mbiyani ha laaɓi kam ɗum ustima hano hannirta ni saabu ɓe kolliri noon koye laamu ngu gam jidde kay yo biennale o rew lawol hano hannirta ni nuldi toon ko wiyete groupe aji taw ko des groupes électrogène mawɗi no fewi groupe aji 4 mawɗi no fewi neldama toon taw kadi ko bawɗi jogade e dendagal kuɓɓam wuuro ngo e ko taari ɗum kala ɗum noon ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no fewi hono Issa Kansaya kañum woni maire mo mofti guila e ouverture fate biennale o yetti laamu transition ngu o mantiɓe kay e ɗeɗo golle payde no fewi ha tengti noon e ɗiɗo groupe aji ɗi gaddi toon kay ko fati e haɓade ko fati e kuppiraji e délestage ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mali koto Niger paaɗen dadiɓe ɓe leydi Niger wondunoɓe dadiɓe ɓe leydi France taw ko wondunoɓe wadde patrouille men eɓe mbadda junggo e faandu ɓe teeɓima noon e gayi ɗiɗi tawa ko mawɗi no fewi ardinoɓe pelle ceɓɓitiɗe ɗe état islamique ɓe nanggaga noon koye nder zone moɓe mbiyata zone 3 frontiére woni nokku to keeri tati poti woni kerol leydi Niger leydi Burkina Faso e leydi Mali koye nder o nokku kadi seɓɓitiɓe ɓe ɓuuri hewde no fewi
koye nder on nokku noon ɗiɗo gayi ɗiɗi taw ko mawɗi no feewi to banggue seɓɓitiɓe nanga hen goto ene wiye Abou Mariam o ɓuuri lollide noon woni Alias Zaïd on noon o nanga ko ñande jeegoma lewru juillet ko alkamisa wonno ñande hen on nanga koto wuuro witego wuro Ingra noon en tawe to rewo nokku biteɗo Gorwol e to ko kanko kadi wonno kanko woni procureur général de l'état islamique dans le Grand Sahara ko kanko woni juge suprême kala kay ko fati e yimɓe biftaɓe woni nangaɓe enlevaɓe e nder fande trois frontiére ko kanko haalata ko fati alhaali men ko goɗɗo o noon woni ɗiɗaɓo ene wiye Sita Ousseynou on ko kañum ko chef terroriste o ko chef o ɓuuri lollide noon ko o ɓuuri lollide ko Lukman ɗum ɓuuri wonde inde makko waccore ko nden inde kadi o ɓuuri wawde noddirede on noon nanga ko hakkude wuro witego Lamdou e wuro witego Amar Singue noon waɗɗani wuro witego mango witego Tera ko kanko kadi woni chef opérationnel e nder fande hirnangue Tera kala ha e nder région ngaji taw to banggue Burkina Faso koye mawɓe wannoɓe jangu to nokku biteɗo Seytanga to funnague Burkina Faso e lewru juin maynono ndu e ngun jangu waɗino kene ɓuura temedere neɗɗo basɗo hen fittal mumen ko kanko tigui emo jeeya e ardinoɓe nguɗon jangu ɓe nanga noon ko petalaji ene goni e juuɗe mabɓe laamu Burkina Faso noon koko rokkuno jeenari mawni no fewi wonande kay kala jirtuɗoɓe walla balluɗo dadiɓe ha mbawi yiitudeɓe koko heɓata ndiɗon jeenari oɗo saaha joni ɗon mbiɗen kamɓe ɗiɗo ɓe mbiya teɓo oɗo saaha joni ɓe tawi juuɗe dadiɓe ɓe leydi Niger ɓe opération kadi ɓe kolliri seɓɓitiɓe hewɓe ɓe itti pittali mumen koto leydi Gabon paɗen Ali Bongo kañum woni hoorejo leydi Gabon o waɗi officiellement ko fati e candidature makko wonde kay ko candidat ƴamtude lefol laamu e manda kesso e sungoji paali tawa kay koye dow landa laamu ka wiyete ka PDG landa ko addi ko gila 2016 noon ko kanko lomti ba makko e jappere laamu ngu ko kanko kadi ko kanko woni oɗo saaha joni kollirama kanko woni favori e ɗiɗon sungoji ɗamina kay so sungoji ɗi mbaɗi ko kanko kadi heɓtata laamu saabu eɗo saaha joni lundi yankoɓe ko sariɓe no fewi ɓe donki tigui wadde tamare ɓe donki hawrude koɓe fecciɓe peccon ko ɗum saabi noon Ali Bongo kañuma woni favori siftinɗon kadi leydi Gabon ala deuxiéme tour ala kadi ha daña toɓɓe naggam kala keɗɗo yesso ko kañum heeɓi polgu habaruji men ɗemgal pulaar jolam jaɓeri koto dowlaci tentuɗi Amérique paɗen Joe Biden kañum woni hoore dowlaci jamdiɗo Amérique o yettima altine hande sappo lewru juillet to wuuro witego Vilnius ene tawe e nder Lituanie addimo to noon ko tawtorede fed batu ngu fedde lotta mujibu batu ngu noon ko ƴettude peeje to banggue lotta kay yidde ƴettude peeje kay e peccor holloɓe mbawite kay wallidde leydi Ukraine kay no darturi eno habtori leydi Russie fodde lebbi sappo e jeetati joni ko leydi Russie ne fellodira e leydi Ukraine Joe Biden noon o mari tigui koto Londres o yehino toon o joddima e premier ministre Londres hono biteɗo Russie Suknak o joddima kadi e kananke leydi ndi woni roi leydi ndi biteɗo roi Charles koto leydi Inde paɗen jagorgal leydi Inde kalfinaɗo ko fate défense o holliri tigui wonde leydi makko selliti sodde nogas e jeegom avion taw ko avion ngaji de guerre woni Rafale wondude kadi e 3 sous-marin woni sous-marin ji tati ɗum noon ko tawa kadi ko garɗude jaaduɗi jamanu ɓe coodata ɗum noon koye leydi France koto leydi Palestine paɗen altine hande sappo lewru juillet ko Palestine naco goto kañum tigui wara to Cisjordanie ko militaire uji leydi Israël kañumen yooɓi fittanu makko omo wiyetno Bellal Husni Qadda omo yarano duuɓi capanɗe tati e tati o jeeya noon koto wuuro tawatengo Sara Ramallah koto leydi Ukraine paɗen koninkoɓe leydi Russe jodino pettoje men e bomboje men e centre goto e nder leydi Ukraine taw ko centre humanitaire woni tigui addoɓe balle mumen e fabade kay ɓen tampuɓe jeeyaɓe e nder bombardement hen ɓe mbari yimɓe nayo
ɗum waɗi koto wuro witengo urkive noon ene tawe nder hakkude leydi Ukraine mayɓe ɓe noon hen tato ko rewɓe won jaaroɓe duuɓi 42 ha duuɓi 46 wondude gorko goto on yaade duuɓi 44 koto leydi Chine paaɗena e nder école maternelle goto woni école sukaɓe tawateɗo nder leydi Chine ko sagata gorko goto naati hen ene jogui laaɓi ene fiye yimɓe laaɓi woni attaque couteau e nder jango he noon hollirama tigui e nder jango he o wari hen yimɓe jeegomo o barmini kadi neɗɗo goto ɗum waɗi koto wuuro witengo Lizinga to sud on tawi tigui to worgo leydi Chine e nder tato waraɓe noon e nder tato waraɓe ɓe hen goto ko jangguinowo école ɗiɗo ko parent d'élève woni jinnaɓe sukaɓe tato heddiɓe ko sukaɓe janggannoɓe e nder école he mo suspe o noon woni tumaɗo kadi kañum waɗi nguɗon jangu e oɗo saaha jono teɓama mo tawi juuɗe dadiɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruji moon e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah